Baba, Eh? Kona nawi? mi nanimo dal omo yaha galle Samba Sy en omo haalde Samba Sy en mi yimo ñanden o yalti galle Samba Sy kala nde yeehi to galle baba Samba Sy omo haalana mo haala gurdam am o wiya gurdam makko par ce que on woni tan so jahli koye on yahata on fewje nama hakkille a faami kala ko yiiɗi wadde e wuro ngo o wiye kala ko yiiɗi wadde e famille o allay sago tan o yaha yeeya Samba Sy eyyi aɗa andi on ko jangguinowo ko proviseur Samba Sy ko proviseur omo jogui hakkille ɗum tagui babam taɗa ala hakkille so sohli affaire hakkille tan ko faate hakkilentagal o yahata to Samba Sy mi yimo noon ñanden o yeehi galle Samba Sy so taw o fewjata ko pin min yomi arto e galle o min kam nde hurtotomi nde min no hurtotomi nde mbiyen ko mbiyaɗo sa yeehi maay toon min noon ko mayde tan ittatami do e galle o so taw ko ɗum o fewjata mi anda noon holko fewjata mais so taw o fewjata ko min yomi hoot wallahi o rewi o fi boyi Fewje ɓuuri artu galle makko bamma ɗum kay ala probléme joni noon mi waɗma an noon jehen toon so wi noon kay ala probléme mbawi yaade hannallahi ala so wi noon kay ko kaldata ko so wi noon ala probléme so wi noon tan jehen toon mi ƴetta yon tan ɗam as mi ƴetta yon tan subhanallahi mi jooɗo balɗe ɗiɗi mboɗo yaha e suudu asimi balɗe ɗiɗi asimi ganda ko diiɗe boli jammaji ɗi muña diiɗi ɗe ala hawa joni noon so wi noon jiɗɗa ko salaji mi saloto hami wiye ŋaj mi ala hor salode hor salo wanno mbimami ni non wanno mbimami ni ɓuuri de yer non ɓama hankkadi ne wawi taw ko jiɗɗo hankkadi konkon ko tampude ko jiɗɗo hankkadi ni artu ala probléme enen kay jahat toon tan ko woni yani an aɗa selli an hawa an mboɗo haɗanma selli kay jimmi hakkude e bama ko ndejo aɗa wonde hakkille ma min garmi ko hurtade aɗa wiyami yomi rutto galle babam ɗum ko hakkille min wimami so nde hurtotomi te min koydumi nenam no garmi hurtade nde koydumi nenam wi kam aha aɗen hurtoyo e koydol ngol aɗen hurtoyo koye yor bul dóor bul saga américain min gadden ma oto fi oto wat ko boni sa yeehi maay toon ko ƴiye ma namdumami sa hurtoyima ɗum nangumi e hakkillam par ce que nenam haalde yiyam e koydol min konngol nenam oɗon kañum waɗi mi supervisé koydol ngol ne wawi firti ko ya ruttede bamma holɗum koydol ngol firti ko ya ruttede bamma an boɗo min namdo an mone gonɗa mone mbawɗa firtude koydol joni eyi an hawa a natti bardude yam ala yero min kay mi won nattara bardude ma a natti bardude yam non haalam gonga tan so taw ko a nattu bardude min mi nattara bardude ma mi jogoran kan nattu bardude ma kono kallamam koko noon ko gonga jehen galle mon tan ne yeewi galle amen no yeewi ƴewro hoore ma kadi mbiya galle amen no yeewi ha pare mbiya yomi ruttoto sen jeeyi noon ma yewru sen jeeyi en tawriɓe ma yewru ala ko hunde kay tawran hunde wona hunde yero yoraftir he gille ma o
an ɗum ko min ɗum woɗani an wadde so babam arino ka jaho so ari en jahat wona min kay yahat wayne fof jahat so babam arino ka jaho ken yahoɓe kay so ari kay kon yahoɓe enen ana war mbaɗa ka liggaɗo an min mi ligga han jimmita kono feewiri ni ana jona ko ɗo tan jiɗɗa wadde ɗo jinmi wonde ɗo jinmi maayde han wona babiraɗo mi wona ɗo ene mi ma e ɗo ɗo e galle mon fof gootum ala subhanallah galle amen ko nar jahannama mbiya wolde kon nar jahannama min mboɗo ummo aljanna mboɗo yaha nar jahannama mboɗo suume sinno ron ko jeygol kay fottano jeygol wallahi ko jeygol wallahi ko jeygol sa fini ñalawma tan huccita yeeso babam tan ko arsunuma fof yahat sa fini on huccire yeeso bama ngo huccire yeesa wona enen gondi toon ardinato e nder yimɓe jarata e non non ko kala amen to min kadi kala mono on toon kala amen to minimmanen e o manen noddi kam yomin garton yerde arta joni ala probléme yayoɗo en min meɗen ɗo ha garta en jaadat men jewtu en jaadat ken yaado ok ala probléme je mo wayno ni non mine o wima ko ɗum min mbimami ko miijiɗo ko ɗum o haala wona ɗum haali de oto nanngu ɗum de mo waɗ ɗum gonga ala subhanallah yo allah heedanam baba mo waɗa ɗum gonga hayra am nani bamma en ngara ɗo en jangode ɗo boto en kalde en kuɗata hoto galle ma aɓe ngara ɗo jango wadde ɗo boto mi tinani de yero mi wona guiƴe de yero han sa tinani hono bamma en mbiyeten garɗo tawana tinani a haalan ko kalannoɗa ha gayna gara keɓaɗo joɗɗa mbiya mi tinani de mi tinani aɓe ngara allah ne seedi mi tinani gargol maɓe ɗo hen mi tinani hol mbiɗo koɓe aroɓe wiide noon mi wiyani noon foof jimmami wiide ko kaldunɗen ko tawɗo heddi hen walla heddaki hen wonde a hootani ko ɗon wonata ɗon mayata e galle komin kalduno ko wayno holɗum en kaldani aɗa heddoɗo e galle a hootani joni noon koye ɗum ɗon koye ɗum ɗon wona koye ɗum ɗon heddimi ha joni yero neɗɗo tiiɗi konngol mum de yero min mi yahani hayso babam ari do bato o arde yimɓe wuro ngo fof min mi yahani mi yiiɗa janfotoɗo de min aɗa andi mi ñande janfiɗam fof mi heftan hawa rewata e ma sa yiɗi noon jahande wa e bamma kam mi wawa haddema rewde e bamma hawa ham ko min jibini ɗum min mi yahani hay nokku allah ne seedi mi yahani hay nokku hay so mbi kam yomi ara min mi jetti décision am mi jetti décision am mo jettimi o nde garmi hurtade mbimi ko do mayan mi hoydi nenam wi kam kadi sa yeehi a hurtoyima yo jiyema namdumi toon kono mi namdaki aɗa hurto aɗa suuto min mi wona gorko suutotoɗo min yo allah heedanami suutade wadde tabitin konngol ngol ko koydata ko firtu ko ya mayɗo e galle he mbaɗa e hakkille ma he ñande ɓe gari ɗo janggo gadduɗa em haala gokka foof noon ganda ko woni hen min aɗa andi mi addanta andi mimi sansata soɓe haali mi wiyatɓe min mi yahani so babam haali kañum mo wawi addude foof yo arde Macky Sall ou bien arde Barack Obama kala mo wawi addude mi wiyatmo baba aha min hurtoyima komi kurtiɗo yo woppam mi deeja gasi en kawri sa yaɓi ɗon en kawri kono ñande mbusɗa ɗon tan hayso seeɗa aɗa andi mi mami arti ɗum ha e mami hefto ɓiyam mi jooɗo ɗo hen taw ala ko mbawɗa ɗum wodata babam kadi ɗum heewi probléme quoi babam foti ko mayde tan o maaya tan o woppa min fofto min wallahi so baba maayino mi wayata
awwa nani ko mbimami ko batta hen hakkille ma kala ñene mbaɗɗa feere ha kurtoyɗa galle yero en an kam hankadi a natti wonde hawwa kam hankadi ngati mi yejjitti mbaɗa andi a boorama noon asmimo jogorɗa tawoyde galle to ko kangal ko puyɗo en wawi ñamde toon ha laaɓa te Côte d'Ivoire a anda ɗum ko min andi toon min gonduɗo e mabɓe toon ɓe gandi aduna mabɓe tan ko liggade neɗɗo ñawa gofɗa walla kangueɗa natta nafde hoorema haydara natta wonde hawwa so tawi ko yidde ma ndewnoɗa mbooreɗa arde henam gona ɗo e galle he gorko ma gonɗa ɗo e gorko ma taw ɗum foof heɓanima ɗon ƴewtu ba marani nani kalamami ko nene minde hanko kalɗa ɗo ko woni weñi kam ko weñima ɗo ɓuuri yo wonɗo hen ko ɓuuri wadde fayida ko hurtoyade nde ala ɓuuri an wadde sens an ko gonɗa e hurtoyade an neɗɗo ko resirte wona hurto galle gorko an cukalel to nden seydi andite gasani ni gorko ma jibinede ne jogui debbo nden andite kadi ka desaɗo min jinmi ko yaani hurtoyo so Allah ko ɗum jinmi ɗum woni e ɓerdam de affaire de nawligue en heɗo mi kurtungu sinno ko an goto taw yani hay goto jaaha kono hawa an a anda e nawligu haydara a anda e dewgal haydara mbiyaɗa tiggo hoore maɗa faye nawligu somi yeehi mom andu sa hima andu ɗum yarata toon aɗa andi ko tawata toon Allah andi debbo makko ala ko ronki wadde e aduna ko kangaɗo haydara o suusa wadde haydara suusa wadde mi yeero haydara watta mi yeero nan toon joni noon hankkadi garɗa ha gara sa iɗo ari hankkadi ha gara sa ceeri ay nawli ko jiiɗa ko sukku mbimi mbiya nawli ko jiiɗa waɗama haalama tan mbimi sukku an way haalandemi nawligu min jibinɗoma an way haalandemi haala nawligu kono ana nawlira heɗemi haalanma ɗum wona haajuma an nawlirtema ana jibina ɗum wona haajuma a hurtoyaki hande a hurtoyaki janggo sene welma sene mettuma so bamma addi ama haalata ñande jaɓɗa tan mbiɗa aɗa hurtoyo ko minema noon mami golle golle a wuran ha ma yejjitta ɗum rewɗo suudu mbiya mi yeehi debbo oto suudu amadou mandu debbo suudu an ana bonni min de monna jeɓeɗo suwaɓe koy mimba yidde worɓe mimi heña ma worlere jol baba no nenam ko wawi wadde ho waɗi ɗum neldudemo kalis yomi sarfre pour mbiyade sella vraiment o tinnima hen mi haalama ɗum ɗon noon manit woppanam haala yumma ittanam ɗon yumma hay saram heeɓe saabu nenema wona neɗɗo sinno yumma ko neɗɗo mo ganduɗa ene dañi fayida joom galle ma mo sariya Allah woni e dande ma rafe nafaɓe ɗo fof noddeɗa tara won mbiya jarani arde hay kalis makko ittuɗon yumma sinno ɗon yumma wona neɗɗo baba ko haali o min mbiɗa yaadi hen de mbiɗa yaadi hen yaadi hen baba arrutu jafnoɗa yimɓe toñannoɗa ɓe aɗa yaadi hen mbiɗa yaadi hen kay wallay sinno wonano rafeɗe nangue mi ganma ha daña ko jiiɗa wano kuccira hem jam mbiɗa yaadi hen ko yumma tan wawi jibindemo noon o saɗi ko woni no famirimi ni min mbiɗa faami hen ha woni gonga woni gonga huɗɗo arrutu tuuboya mi wona juulɗo arrutu tuuboya mi wona juulɗo ka julɗo ni kono toñangeji ɗi heede ne keewi hen no yennan kam non yennanima de mbiɗa yaadi hen de mbiɗa yaadi o nenam haali suudu ah so yiɗimi yaah kono kam vraiment ham paama kam ko ɗum ɗon tan woori min ya suudu
an holno yimɓe mbaɗirta programme dewgal tan jaha paya Dakar gelle a famani ay min ko yange nge tawani mi ɗo e wuuro he ko mbiɗa yetti hen Allah ha ɗon tan wawi hadde hi guiƴam taw ka goggiraɗo i eyyi noon goggiraɗo an min so yange nge tawinami ɗo min e baba galle ndeɗo hitande gasata min gaynata warodirde saabu an aɗa andi min kam ala fof komi tampani e oɗo probléme te somi joɗinomo ɗo wiyata ko min waɗi ko ni ko an ala ko majjuɗa hen ni min kay taade tan mi yeehi mi arti mi tawi ko wattano waɗama alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah joni noon kaƴi fiɓota ko yettima ha ɗo mboɗo mi yaha mi noddoyamo ara yimɓe jooɗo kalda ko potno haaldude hawwa hurtoyo gotol yero refta e lawol fata galle bammum ɗum ɓurinimi saabu ko ɗum tan woni gonga ɗum ɓurinimi min neɗɗo titorto ko galle bammum ni woni de kanko jonde makko ɗo nde ko firti haydara holko firti min kay ɓuuri musdemi foof ko jofande ɗe yimɓe jofotomi ɗe somi yalti tan guel ɗo babiraguel de nena lele jawdi yero tan ne ñaama teɓe ganda hen haydara min ko tampumi e yero yo jaggu jawdi mum ɗi to juuɗo tampata ɗum e neɗɗo goɗɗo wallahi no wodi wonko ƴewmi ko kalta ko mbeɗe laaɓa ɗum no maydam laaɓere min kono noon ko wiyete ko tan yimɓeɓe kalat tan haalde kam a wawa ɗum salade sa holli caggal tan woto ko fawa e dow ma wallahi kono caggal kam ala ko sali kono ko Allah andi ko noon woodi gasi ko Allah andi ko tan yoni joni noon taare ko noon inchallah mi yaha mi noddoyamo haala mo mi ara kaalen haala ka gasa inchallah jaaɓi wona nani kadi mi yiiɗa ni kadi cuuɗamo hen haydara haala mo no ko addata en ga min kam aɗa andi jikkam mbiɗa ɗum kay mi waɗani moggude tawata kam mbiɗa ɗum hay guiƴi men o e nurtodi kadi Oumar Nour nde kalanɗa ɗum ɗo henne gonga ha mettin ɗo watti gurɗe e yam ayi koye ma watti gur kono a kam min Moussa ma kalde jaaɗa wiyaɗa baba gala addini ɗum iPhone manda ko holɗum iPhone min kadi hay goto ha meeɗa addande min eyyi ngol mami addane iPhone somi addinima iPhone ko probléme jogormi rondema mi jola seeɗa kam min wallahi an ko ni de ndeysan voilà dental ngal ko yimɓe so gondi tan ndenta saha fof mino e bamma baba galle juuɗiɗo min kaldi min pamodiri hen aɗa faami en kaldi en pamodiri hen wona na en kaldi hen wonde jagol ngol ha mbiɗa ham aha en pamodiri ɗon ha selli holto jagol holton jagol galle mon min tan an e Hawwa jahon kettorion galle mon ha mbadduɗen ɗon d' accord joni noon goggoma ne a faami kala gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓiɗɗo gorko waɗa so goggo mum tawama ne ɓeydo yodde famoni mbaɗen programme kadi kaala ɗo kaalen ɗo e yeeso makko o heɗo ƴeewen no juɓɓinirɗen ɗum anani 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 kami haali mbimi so tawi anani anani ko haali ko hunde nde ko aɗa yaha walla yahani ko ɗum woni haala ka yero ko kalduɗen ñanden ɗo tan kiidenki ɓooyani wonani hay balɗe ɗiɗi moƴƴata o de firtan ko kalduɗen ko a firtan ko kalduɗen ko walla ala ɗum kay cikkanno firtani woni holɗum on faami min pamodiri wallahi moƴƴino yero ko haali he ko an haalde
sohlaa ko jaabuwol ma gorgol ma nani ari ko banam debbo ari a haalanto yimɓe ko laaɓi yero aɗa ya aane joom suudu ma ɗon paati galle ɗo ko galle gella wona galle bamma ko to ɓuri yodde e ma gella min paamodiri hen goɗɗo e goɗɗo min paamodiri hen on ko ɗum addi ɗum tanguita yimɓe jaha ñawli yero jonde nde johri ɗum ɗo forani wonde jonde yero noon mbimi wona noon mbimi wona noon mbimi yero noon mbimi ko mbiɗa haydara haalan taw noon mbimi kay addani ɗo yimɓe wiide kay wiyama gasi noppi de ngoni koye ma mbiyeɗa wona min jewti min e ma eyi waɗi wadde ko ɗum mbatte ko kalduɗen ko mbatte aɗa yahani haw ko mbatta koko kalduɗen ko mbatten walla koko kalduɗa e bama ko jiɗɗa wiide mbatte yeew aɗani ko woni annene aɗani ko wiyete argay annene kadi aɗana ɓurtina on kaldi ko kaldano ɗon an jibini ɓiɗɗo debbo minen jibini ɓiɗɗo gorko kadi fayida debbo ko resede kadi ko suudu mum yimɓe kaldi pamodiri min mi alano ɗo kono ko kalton ko dogdorno ɗon to ala ko humpini hen nde wonno hande hala ko humpata ɗiɗo téléphone aji joni noon taƴi fiɓata ko yettima ha ɗo hawwa koko hurtoy to o tawa yero galle bamum haala ka heede banggue yimɓe fof pofta yasin holɗum yasin mboɗo hersuma he min ɓuuri hersudema yasin mboɗo hersuma ilaha illallah yasin ay yiyata ndar warses wona deme ma yomina min e yero eyyi nde min kaldata nde a tawa mi tawa mariage a arani eyyi ko min dari waɗi dari darde ma dari mi darda eyyi noon min e yero noon guila humako won komin kaldi ko kalduɗon min kaldi yero kene ara ɗo tawde ɗo ɓiya mum aɗen min kaldani yero ne yew argay noon assalamu aleykum aɗen ko woni safarore ma yo haade hanina yoro ko gorko an jibinɗa ko debbo aɗa wawi wiide yo yero ar hurto goggo or dépassement eyi ananko de jinmi ko cukkanoɗa kama de he yero haalani yimɓe ko nana Ni aɗa han yaha ko- walla yahata gasi an ko woni yero ani haalani o yimɓe kam ɓuri sikki an ko haɓɓuma ɗo ton guiɗi yimɓe gada ka mbaɗɗa e koyɗe amen ka ittu minen min maayi hollu min aɗa yaha walla yahani Hay so wonane ko tan ko mayde ne yaha yo mbiɗa yaw. kono nene mi haalanmani kadi yero ayde hunde nene ɓurtidi haala hankiren hande hoto ɗum firtuɗo kam ɗo to jooɗi aɗa wawa deƴƴude nden gella e annene o yo an deƴƴu deƴƴu seeɗa ko jiɗɗa ko de ɗum onon mawɓe ne kalli maɗa haala tan aɗa ɗum kadi yo wonɗo ko gorko fof so wona yero attaɗum alamo yo keccuɗa fotantaɓe yero ko an haaldete jaabu yimɓe an junni haala kaade ken yahowa ken yahoɓe wadde Selli. haala ka gasi yero haala mayi gasi yero ala han kadi yero ko goto ko jahon kay hankadi aɗa yero yero indi ɗo yero aɗa wawi ɗo wona mofta andimi mine ma noon mine Ah, hay, ma mine ma noon hay Hay, hunde dara. ala hen fan dara fus hay dara ɗo bono kama ɗum ninta Ah. ande goggomani ummi ha Dakar ne ari ala ko addi ɗum so wona ɗum heddo tan yero tan ha ko ɗum o ko an waɗi ko ɗum dewgal wonno dewgal waɗama yange waɗama kala ko fonno wadde ɗe gasi waɗama han kadi Gasi. joni ala ko heddi sona o murme Hankadi wurto gasi. ni tan foti ay an ko ɗum journal goni an way ko tikkide ko so woni yo ñol Yo, o wawa yo, fusde yo fus yo dajji ɗum mbimi fusa ɗo ene galle amin ɗo tikki yo ɗum wontu sammude an ko woni ko mummade kañƴe soɗon walla ko jaha kaani. an mbiɗa sikki tan an ko jawata yeeyo so tawi ɗum nini yeeyo holde ɗum suba he walla jamma he kihiɗe kala ganduɗon Mbimi. saret mum bagage fof ɗum ɗo yo yawe mbimi dimanche Allah jaaɓi ko kurtoy toon Gasi. haalaka yo rabbi dimanche de te mummoɗa seɗen jaaha Ay. Aɗa heewi dimanche kay cikkumi woɗɗini no jiɗɗi Jellani. ay dimanche woɗɗiti aɗa andi ko gonduɗa gasi dimanche woɗɗi an ƴeewe tan soni yeewi goggo makko nani janggo tan ƴeew don pamodiron ɗo janggo tan haala gasa han kadi yimɓe pofto janggo yero ay janggo an e joom suudu ma oɗon paari galle ma ay ɗum kay ni weli yero ha mayto an jahat min a yiya ha seera a wiya a yaha ɗo o heddo ɗo ko oɗon jadata so wonno wiya kay ko yo heddo ɗo hande kay mbayni ko galle gella han kadi ay gella ni yiɗi jaha yiɗan hoore ma yaade yero il faut anani tinno tan kaɓoya anani anani de anani e yaru ba gella fuftinam waay foftina fuftinam ba gella fuftinam min jiɗam mami ko jamma yaro Allah no seeɗi foftinam quoi
ala yero foftinam mi wawa haala ka foftinam koy mori moli Allah koy mori moli Allah ka non kikite jam kikite Fatimata bintu ya rasulullah foftinam nen yero an kam ko ɗum woni koto jinni yurna hib ha wat feere noon so tawi ɗum ni min so Hawwa arini kadi mami ɓeydo andin ɗum famminama ko wawi wonde hen fof anani tinno tan sa yeehi toon e ɗo fof gotum ko an waɗi ɗum fof ko an waɗi aɗa jogo haddisaji ma aɗa haddiso aɗa eleka iliman eleka ustas a wona ustas a wona iliman a wona gardiɗo jama gardaki jama aɗa woni ɗo tan wallahi ka esa kanko min ardi ɗum gallo kam ko min ardi ɗum wona yidi goggo metti ni temin mi yiɗa goggo metti yo mettindemo e wasde mettindemo fof fote yam est ce que a faami kanko ko min hilfimo hippi ɓiyu an hoore ma ko min hippuma somi wi on yon mbaɗa hunde poɗɗon ko wadde ha to Hawa woni Hawa kay ko min fotima namdade to Hawa woni ƴewmo nder joni wona ɗum wona programme kadi on gaddi ɗo kadi probléme uji goɗɗi min wonno e jamam wallahi Allah ne mala an ka guittaɗo e jaam ya hol guittuɗomo e jaam ya jaada e debbo ma ya jaada e debbo ma yiida e ruttade toon mboɗo hawre e yeeso babam somi fini mi hawre e yeeso babam mi haɓat e wuro ngo ñalawma gassata te mi habdani e neddo haaɓe aduna somi fini mi hawre e yeeso asimi hay mawdu mi dañata wadde basal jokkanimama yero basal jokkanimama ɗo a wawa wonde ɗo ene goggo to woni ya nder ko toon woni suusa a suusa wadde fini sa fini habbu bagage ma ha tiiɗi jaggal ngol paya galle bamma ko toon woni nafoore maɗa yero min ko ballanmami tan koye jaam maɗa ko woni